bandiraɓe mboɗo sikki on dañi welema mawɗo e yiide oɗo décoration ɗum ɗo ko teddule baɗɗe fayida ɗe ganduɗa Molo Ba waɗanama ɗum hono noon kadi Eladji Baba Maal waɗanama ɗum kono kadi ko yettude o mo ganduɗa kañum woni Assane Guissé kañum woni joom galle Molo Ba foof ko kanko eɗi mbiyatmo o jarama ko hono noon Tidianatou Sarr debbo Sare Niang woni horɗolde ko hono noon omo ganduɗa kañum woni ma fi woni jariyata Fatimata Djiby Keccel animatrice ngana onne kadi ari tawtorede jammu e woɓɓe yimɓe hewɓe ngari ene wawi ko saaha o woni ko rokkani kono moni kala ari addude participation mum joni noon hono mbatten en gaccat gorko mo duwoyre wuro Jak woni Eladji Baba Maal o waɗa discours makko nde tawno ko yuman yangi joom bela en jeehi Eladji Maal tagal yettude Allah e juuɓe Rasul sallallahu alaihi wasallam eɗen jettidiɗo sababuji Molo somi atte sababuji ɗi an ko hanki tan wonno wonko wonno ɗo heccanki heccitawen hanki nden gila hande arani ko nene ma ko bamma oɗo jooɗiɗo e dendagal leñol muɗum Ablaye Bambala emin goni minen fof sukaɓe tokosɓe emin goni e lasde Fouta ha yettanma jellitare somin gumimi min naati Daara Jolof e Linguére ha yettanma e Bakkil kanko woni jaata koye suudu makko mbalanore mbiyen Baba ɗum noon so tawi an a jibinama ha wi min komi Molo Baba aɗa andi ko mbaɗɗa ko aɗa andi ɗum kono noon ɓuuri yodde e ko mbaɗɗa ko woni aɗa tektini ɗum ko gonga e nder ɓerde ma jinnaɗo o ene woodi komi Bamba kono yidde nde kanko an subani hoore ma jiɗɗa Baba Maal yimɓe fof aduna Allah o fof ene setti an ka biyam so tawi mbeɗa yiilo ha fof debbo somi ari ha e Molo oɗo ko ɗon tan kalata ɓuri weldemi noon e jamma hande o ɗo jooɗimi ɗo wonnoɓe caggal ɓe fof gonno koye ñoodema ndaw ko moƴƴi jikku ndaw ko woni neɗɗo jam yamo ndaw ko suusi liggade ndaw ko wawi buñde ndaw ko andi hoore mum ndaw ko reeni hoore mum ndaw ko andi iwdi mum ɗum noon machallah so neɗɗo dañi ɗum e ɓiyum surtout noon ɓiyum debbo ene foti yettude Allah min e Ablaye fof emen jettanma Allah emen ñaago Allah yo Allah juutno gurdam ma métier mo mbaɗata o meccal ngal weeɓani la presse Oumar Dor Koumé ene andi en hunde fof oɗo jiiya ɗum hen concurrence ene heewi neɗɗo so tawi noon aɗa andi ko mbaɗata ko aɗa waɗiri ɗum sabi Allah ko Allah tan wallete ko dañɗa ko hande c'est un mérite ka ligguiɗo ɗum duwawo nene e baba ɗoftima kono noon ka ligguiɗo ɗum ha yettiɗo yo Allah joni ɗum ha joni aɗa andi ɓeɗo sukaɓe Abdou Camara mi haali ɗum joni kodi so waɗi barke tan layat so layi sa yeccitima jiya sukaɓe ma taniraɓe ma goto hen fof ene ñamta kono no ɓe jimmirtani ene welimi ene yooɗi ene rokkimi min Baba Maal machallah aɓe jiya e suusnude ɓe kamɓe ɓe ndedda gona haɓɓere wotere ko ɗon tolni ɗen leñol ngol yo won neɗɗo gooto jaaren yeeso mbawen yettade ko poɗɗen yettade ɗo henni aɗa walli waɓene Oumar Dor Koumé ene mbanni yo Allah sembi noon yo Allah mawni noon oton mbuɗo woni argay sehilaɓe ɓe fof ko sehilaɓe ma Mariam nan ɗo galle Malick Oumar Bayaw mbeɗa andi ko galle ma ngol wonko ponɗa yettinde ɗo hen joni Eladji Baba Maal Allah jarama kaye a jarama ha no feewi ha
hande noon en dañi occasion mo jettirɗen Allah kadi no feewi nelaɗo Mouhamadou Rasulullah a seerelɓe meɗen e jiknaɓe men ɗo ɗo dari miɗo salmina Alaji Baba Baydi Maal ñande idiɗen annadir a teddugal Alaji Malick Oumar Bayal mbiɗami ko mbalanoma ko suudu Ablaye Bamba o woni Ablaye ɓoyɗo kange gueɗal pakka pelle sagat gattami kanko jibini moolo o moolo koye nena sono moolo jibini ɗum ko jeegi Alaji Mbaynaw Hammadi Koyni yeren Koyni saga ciwari pelle ko woni ɗon kadi ɓiyumma kama yayam jiidi baba goto ka yayam kadi Alaji Malick Oumar Bayal ko ɓiɗɗo dimo pullam nafowo mo ganduɗa ko ila taaniraɓe e jaatiraɓe waɗno wonduno a wambaɓe Allah waɗi ɗum Alaji Baba Maal jignaɗo mum woni Oumar Bayal o wi Malick Baba jaggadire jiiɗon yumma kala ko keɗɗa ɓiɗɗon weɓta ɗon wonta ceere e bandiraɓe est ce que Alaji Malick Oumar Bayal jabir maɗi bona mandoɗi galera acci Louis taxi acci jolo suppere acci waɗɗo puccurono waala saabu aduna o komo waɗi baylotoɗo aduna siraɗe e si moolo Bamba anne Malick Oumar Bayal sodanima oto caabino nayi bandiraɓe sehla Alaji Malick Oumar Bayal heskan tokos mayra hawa nere juul mayan Mamoud Moutar Sabe Hammed Jam barke modal bata jamma doga heskan Alaji Malick Oumar Bayal eyi mono Hamadi Bana o wima rokkimo terrain ya agence ƴetta terrain o Hamadi Bana so bandiraɓe mboɗo sikki on dañi welema mawɗo e darde e hettorade gorko mo doyre wuuro Jak haala bakka fayida ko haali haala jurmini ko kono ɓooyani omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Bambaɗo Ba nde tawno foɓɓoɓe amoɓe yimoɓe hongoɓe foof ballata ko yummum jombajo on woni bammum Moolo Ba anine jaggiri ɗum wawi ɗum tan ko neɗɗo tedduɗo wono Baba Maal ka tedduɗo mo gonduɗa tan hakku a teddinat ɗum ka mon a moƴƴinat ka jaggowo aɗa wawi jam ɗum fof tawi mawɗo dañima nder Sénégal ɗum noon min ñagotogo yo Allah juuɗi balɗe ma yo Allah moƴƴin bandal ma yidde nde noon e ɗum ɗoy sabu nde 81 nden min gari ɗo min ƴetti Baba Maal wonde Demba o wonde Balla Gise nden nde min jimminde ha ɗen jahat ɗum dañi probléme ɓe gartumen e Baba Maal o wi waɗ assuré oto o tan ala probléme jehen ɓe min ƴeyde ha joni ɓe min mbawi jeeto ha joni ɓe kadi affaire o gartume Demba wimi min mbiɗo wonde Maymono Kane inchallah on programme kam il faut mo waɗa min départ min gayni ɓe garɗa nde ɗon tawi minen jogui galle o min jogui min ɓedde woni ɗo tan to cekki Baba Maal jiɗɗotake ɗum lowɗo jiɗɗotoɗon galle Ablaye Bamba kono Maal yo ayino gaf galle fof mo jippiɗa sa yeehi on galle mo ɓesdoto fof ɓe perɗa rew walla o jaaduɗa on ɓesdoto tan ko ɗum Allah waɗe tiine ma sabu ɓerde ma moƴƴere a yaajirma waji onon yaha Italie waɗa refuule yehi kadi Espagne waɗa refuule rutti kadi Italie waɗa refuule jooɗi yo jogui saret mbabba mum homo nokka lesdi omo yahduma Italie ari lamdi ɗum ana modi fanna wen mbi ɗum momte kamɓe ari tawi ɗum nder kammuje tawi homo nokka lesdi homo waɗi cet homo tan nde ƴeewi ɗum nde guitet leñedde gonɗi o wi ɗum Modou o wi ɗum Nam o wi ɗum dama bëgg am na contrat yu bees Italie dama bëgg ñu del man maa lay fayal ñu delluwaat foofu Modou wi ɗum gaay yow bëgg mu ma liggéey man bëgg naa liggéey waaye comme man suma yaay joobu ɓayi ma joobal sama ɗum taki yumma ɓe joobaani on ɓe ɗim wawa yaha
kono yummoɓe yaɓɓoma ɓiɗɗo mo yawi mum jooɗi roodi kala ala yiɗi neɗɗo babam noon wi sa woni kurka ɓurɗo mo yimmo ɓurma kono so jeehi han desɗo ɓurɗomo den e min sen jeehi han mawɗo wi ɓurɗomo ɓiɗɗo ɓurma o sen jeehi ha yimɓeɗaɗo haɗa yaha yimɓeɗaɗo ha yaha lakam ɓeɗe ɓurɗomo ɓiɗɗo tasoto mine kesere fula ɗum leydi hono ɗum wawi ɗumeɓe sey ɓuɗaden jabar ko yiɓe so deweɓe makko no ɓula ɗum ɗum mono ɗum so deweɓe tan e ɓutti jaɓɓete dimaji ɓe jeeɗaɗo baba moƴƴore ma nde noon hejjanti tan subalɓe ɓe fof ɓe potiti ɓe mbaɗanmadde koore mbiɗa ɗum ceetanadde émission baba noon wi ƴakkiri mon ɓe kotto ɓe teddin on so jeehi wuro mon tan genna ɗum en aɗayi ɓeyɗe sen geeri yen tasa jiɗen tan fiyen ndeɓe sen ɓen sas mbiɗo e baba ɗimamo porte tan teddinma sa yehi wuro han jengir tan o wi neɗɗo so teddinima teddinani koreji mum sa yettiɗo nder koreji mum o jengir Allah muslima heen fof ko perɗaɗe ko moƴƴore o noon kawri avant 73 jibina tawi hino muusi kono jibinate tan fof ɓe fof moƴƴi aɗa kelli bandiraɓe joni noon e mi arɗe wattine weeɗa Hasan Gise woni joom gande noon dole Coumba Samba de Hasan Gise jaaɗi ari wonde galle Hasan ha ɗo feera ar gandam wiye de ko yaayo babam mbiɗa mankiri naggam walla yaayo mbiɗa mankiri naggam fof Hasan ɗum re ñaago fof ko naƴɗa ko felde Hasan yo Allah waɗ ɗum bar tawi tan ɓiɓɓe si teddini babmum hiɗi babmum fonki babmum nande babmum on fof yehi kala dañe jaam ɗo yalla kala ma dañ jaam mooɗo noon ko ɗum longere wotere harde tati merci harde tati kamɓe woni ɓiɗɗo nanduɗa babmum so babmum yehi ɗum welto si yummo yi ɗum welto kam hoore mum si tindimo welto ko ɗum ɓeni mooɗo ɓen ñaago ko dañɗa ko fof yo Allah waɗa hen barke ɓe fof ɓeni jooɗi ɗon fof ɓeni jooɗi dendiɓam fof ɓeni jooɗi ɗiɓɓam fof ɓeni jooɗi wuro ngo fof garɗo ɗo tawi ɗo fof gonɗo kuréel ɗo fof goni ɗo a sertani e koreji ma saɗo komo mawɗo ko fof koreji ma goni ɗo kono ɗum ñaagoto ko dañɗa ko yo Allah a jarama baba a jarama merci bandiraɓe jammo ari haɗo haɗanno ko weltare noon e dendagal bandiraɓe nalankoɓe arɓe to yimɓe eɓe jimani wan noon haaloɓe pular mbi ko fayi ko foof e naggue hejjata e barme ko ɗum saabi waɗi haalɓe waɗi ɓe kalani waɗi yimɓe waɗi ɓe jimani kono ko saaha o addiri noon en jetti nalankoɓe arɓe to Demba Guissé Kane Diallo Mamadou Thiam Ndey Diara Gaye Ramatoulaye Ba ko hono noon Aliou Guissé Suppi Mbaalo Pakko Leñol Mamadou Tugunde Oumou Sek e Nafi Gawlo e dendagal bandiraɓe arnoɓe toon onon foof oɗon mbiye golle moon jooɗi peewi kono mention spécial eɓe ɓe ganduɗa ko waɓɓe organisé oɗo jaam kono mention spécial e omo ganduɗa kañum tigui teddini Molo Ba itti oto totti ɗum woni Malick Oumar Bayal gorko pullo dima danoyje mbaɗowo ko memoto ko yiyoto waddi kamɓe kala e mbiɓe Allah jarama ɓe jarama ɓeɓe ganduɗa gumminomo ɗo woɗɗi garde wadde participé kono Allah newnani mbaɗaɗi ko jinno wadde ko ɓennene kadi oɗon jarlo oɗon jaafo Allah jarama on jarama ko wona ɗum partenaire officiel Diawo Dia Tissi wonɓe Tali Diallo e wonɓe toon e Tinguej route nationale en face banque SBS e bandiraɓe woɓɓe e Vindere TV e mbadi kuptidindi bandiraɓe so waɗi ko gantiɗi e golle he min ñaguima yafuya so longere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilino bandiraɓe min dokkat moon aadi Vindere TV émission ngare dingiral Aissata Coulibaly wonno caméra vumano kala ko jiiɗon ɗo e image ko kanko ƴetti en jettimo mo wuuri ɓuura so mawni manatto noon jettirɗen Oumou Siba debbo mo hoore fode Thile Boumou Ndiaye bandiraɓe so waɗi gantiɗe golle he min ñaguima yafuya so longere mawde wari nokkuɗo wa ɗum jomum yilno hen hewɓe noon so ndendi seeɗa mun fof ko seeɗa heɓata waɗa sahani wondat ɓe keɓani bandiraɓe Allah jarama on jarama Vindere TV ha yesso ko lawol Inshallah
Sama magi moom daan naan la